TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten sayamin Fulbe TV wari kam ɓamtawolde men Fulbe TV wari to men Fulbe TV tikkama ngam hanga hawta hoore men Fulbe TV wari to men Fulbe TV ɗon dari kode welna ɓerɗe men Fulbe TV wari to men golle Fulbe TV teddinoyi Finaa Tawaa men golle Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision nga gondeten Fulbe TV on jarama min beltima minonon mbiya on jarama Jeff so ɗon yawti ngaren hande woodi ko woni e nder West Coast woodi ko woni e nder West Coast woodi ko woni e nder West Coast ngenɗon Aliou West Coast ko ɗo e leƴƴi ɗi fof ko ɗo ɗi kawri kala ko wiya pullo koye West Coast in woni nden minen jiɗi tamon wudere sawore woto on tam tameɗon ɗon ceɗa mino yiɗi yimɓe ɓe yoɓe paam tabital pulaagu ngal ko moƴƴi ɓe daro ko jagi ɓe tawtu yimɓe tabital pulaagu ɓe ñimnen tabital pulaagu e nder leydi he ɗo ko jammen in wonata honorable Abdou Sow West Coast ɗo o jiya e ndi leydi Kombo Is o woni min noddi ɗum kame Abdou Kadir Diallo ɓe joɗɗima ɓe jooɗima ɓe jaadi exécutif tabital pulaagu o te ɓe darima hande pour ɓe jiyano ko hono ɓe darorto ha leñol meɗen ngol wawa ɗiftugol wuura leñol ngol noon wawa wuure caggal gueɗe tati ma leñol ngol janggat ɗemgal ngal ma leñol ngol faama hoko yahata ma leñol ngol famne andine ngol famgol wawa andu ko ngol yahata e ko ngol accata nden députéɓe men leydi ɓe en kalfiniɓe tabital pulaagu ngal ɗon si yaw so ɗon yawti onon West Coast naaɓe Baba West Coast Nansu Ba hande eɗen ñaago Allah yo Allah malluma e place Allah nabranma place botuma yo ɓuu hande noon West Coast naaɓe ɓe nangi yumma kala mo dañi Baba a dañat yumma West Coast suɓami nangi ɗum hande suɓama waɗama fos alkali debbo woni Ajaratu Binta Ba Yuna woni moda of tabital pulaagu West Coast teddungal West Coast naaɓe fof sister of tabital pulaagu West Coast woni Ajaratu Binta Kadjatu Diallo on woni sister of West Coast Ajaratu Kadijatu Diallo mino yiɗi garon ɗo ane alkali Binta Ba garon ɗo jiyeɗon gande ɗon ko onon ɓeɗo rewɓe cuɓa ɗo yo on toɗɗano rewɓe ɓe keɗon rewɓe fulɓe ɓe yeeso gonon lampa muyen nangotiron e hoorejo moɗon liggoɗon West Coast tabital pulaagu ngal wuura ɗo nde mi yii teppere moɗon ko ɗum ko keptinmi ko e moɗon ɗum waɗi minon ƴefta hande minon waɗa yeeso rewɓe fulɓe he ɗo hande noon Binta woni yumma tabital pulaagu West Coast ha ñande fof congrès yaha nden mino yiɗi ɗo Binta e système yo arɗo oɗo Binta hoɗo Aliou Diallo suba oɗo Gorgui Haruna Bari ko ɓeɗo goni jamareji West Coast gayi mawɗi dariɗi ɗe West Coast Seku Mbaalo kala ɗo wiya immoɗen ɓeɗo ko immotoɓe siko jemma siko ñalowma nden hande ko ɓeɗo rewɓe ɗiɗo cuɓaɓe keyninama e nder tabital pulaagu ngal Gambia ɓe mbaɗama yumma tabital pulaagu ngal Gambia West Coast region ɗo ko Binta Ba sista mumen bandu debbo tabital pulaagu ngal West Coast woni Aja Kadjatu police nden minen ñagano Allah yo Allah nabru jogagal moɗon ngal yeeso yo Allah ɓamtugal yo Allah ɓumnanon ngal yo Allah okkon nanodiral e famodirede assalamu aleykum wa rahmatullah yo wiya télé fulɓe ne ngari ɗo joni
teddungal men enen ɓe mbiya bisimilla moɗon so télé fulɓe ngari e nder fulɓe wallahi on mbaɗi fodde moɗon wallahi télé fulɓe naaɓe min jetti on ko garɗon koɗo weeli min no bete no wona seeɗa nden on assalamu aleykum wa rahmatullah ko ɓeɗo goni dosɗe tabital Pulaagu Gambia e tabital Pulaagu West Coast ɗum noon on jarama e golle mon moƴƴe min beltima Fulbe TV gari ɗo joni e beltotama garal moɗon assalamu aleykum wa rahmatullah on jarama jof e hoorejo e yamirore mon haade en caago eɗen ɗo jogui Sidudem Demplo mi salimini ma sidudem nene moji baba moji bino bonnata sidu president capital Fulbe konko ma ajarama Alasan Ali Husseini ba mi salimini ma nene moji baba moji Pito bonata bla ministeri honorable Abdou Soplo Sekumaro wonala Safi Jallo Jeri ajarama Safiatu midima arembade jitawo alay sajabada miyanda jino aduna ko sai aduna ko berete nene moji baba moji bido bonata misaliminima capital Fulbe Gambia baba alaji kande balna wonala alaji kande aduna ko sai wallahi alnibara midima alemberde sidu demplo capital Fulbe president mi sidu assalamu alaikum bandiraɓe fulɓe hande miɗen tawe ɗo e Mandinaba yadude he tabital Pulaagu naɓe ɓe mbaɗi ɗo event mo ganduɗa event molnaɗo moole te ɓey ɗo yimɓe molana e moole kadi gari tawtorede e Mouradou he ɗum noon min ɗon darode neɗɗo mo ganduɗa neɗɗo mawɗo e nder tabital Pulaagu ɗum noon lamɗo en ɗum inde mum e yettode mum mawɗa salminama
assalamu aleykum ko adi en jetti Allah e nelaɗo muɗum en calmini helifaɓe diine e helifaɓe aada e gendiyankoɓe e dendagal ɗo ɓiɗɗo pullo wawi wonde e windere ɗum noon DJ Yero a wiyama bisimilla maɗa. Ok, haala min inde ma yettode ma bala en nadde yewtere. Min mbiyetemi ko Sanake Diallo. Sanake Diallo. Ok, ko ɗum woni Sanake Diallo. Sanake haala min fiile Tabital Pulaagu. DJ Yero Tabital Pulaagu ko fedde darandide Pulaagu yo Pulaagu ɓangto e nder windere e fof. Ok. Eyi. Haala min ko hitande honde Tabital Pulaagu darna. Tabital Pulaagu ko darna e hikka ko jamanu ɓoyɗo because ko gira around 2000 Tabital Pulaagu darna eyi kono Gambi Tabital Pulaagu ɓooyi e nder leydi Gambi kono yultirano he nder Kombo Gano bete ɗum ɓurno joɗade ko nder heede basse o gidiɗo ɗo addude Tabital Pulaagu ko biyeteɗo Bouba Michael Balde e ɗum ta minen min puɗɗani daranade e Tabital Pulaagu e on saaha Bouba Balde iɗi ɗum daranade e Bouba Balde nde darani Tabital Pulaagu e nulani Alaji Mamadou Madou Kande e hon wonno hoorejo kamne e Tabital Pulaagu e ɗen he on saaha kadi Tabital Pulaagu ɗum addi caɗele hakkude hooreɓeɓe e wod yimɓe kadi dariɓe toon to Alaji Ba Sidiɗa wod daraninoɓe Alaji Ba Mamadou Madou Kande kono alhamdulillahi rabbil alamin e ɗiɗo duuɓi Tabital Pulaagu Gambia ko gotal ɗum woni ngal Alaji Ba Sidi Dem ardi eyyi hande Sanake eɗen jiiya dente ɗe kewi no bete wonna seeɗa en jii kawral Fulɓe Africa en e Tabital Pulaagu e dal kawre ɗe kewi dal he nder Fulɓe ko ɗum waɗi ha ɗen fof kawre mbawani rentu gona hunde wotere. Mi sikki tan enen fof dareten tan kono Pulaagu ɓangtori eyi ko ɓuuri ko wadde fulla e fayde tan ko golle e si tawi dente ɗe kewi hay si tawi ɗe ndendi ɗe boni fedde wotere ɗe gollani tan ɗum ala fulla waɗani fayida eyyi dente ɗe kewgol ɗe ɗum wona caɗele sa yeehi Sénégal Mali Mauritanie Burkina Faso ha nder leydi Mauritanie ko dente pelle pulariyankoje kewɗe bon toon kono ɗum haɗani ɗe gollude eyyi hande Sanake ko ɗum woni ko hoɗum waɗi ha ɗen on mbawani ɗe mayde est ce que ko ngal haala min dental ɓungal mawde e Tabital Pulaagu he Fulɓe he eɗen mbawno wiide wod zamanuji jawtunoɗe eɗen nananno andiyankoɓe men e haaliyankoɓe ina mbiyanno fedde wiyete nde fedde ɓangtore Pular adi haade Tabital Pulaagu kono e o saaha ɗo dental ala ɓurgal Tabital Pulaagu doole eyyi est ce que Tabital Pulaagu noon ko Afrique fof jeeyi ɗum na walla ko Gambi tan wayla Tabital Pulaagu ko en mbiya Tabital Pulaagu aduna yankore ko aduna Allah o fof kala leydi ɗo Fulɓe boni ina mbaɗi Tabital Pulaagu eyyi hande sana haala min Tabital Pulaagu golle muɗum e Haalpular he mi DJ Yero haalde ɗum ɗon ina wawi saɗa seeɗa ko waɗi mbimi noon si tawi en darima mbiɗen ko yane fof beela Pulaagu ɓangto kadi en daari e nder leydi Gambia ɗo e Tabital Pulaagu e dente pulariyankoje goɗɗe si en daari to fannu golle men ina manki sinno ko yiyande men he golle men en mbiyanno tan hande Fulɓe Gambia ina ponno jogade ko wayno radio station walla télé Fulɓe walla duuɗe pulariyankoje eyyi saabu kala mo janggani ɗemgal ngal pour kaɓanoɗa leñol ngol hittat saabu neɗɗo koma jangga anda tarik mom anda iwdi muɗum a faami e kono noon beela eɗen jogui dente pular eɗen jogui télé Fulɓe e nder leydi Gambia ala Fulɓe ngala ɗo télé en ngala ɗo radio Fulɓe holko waɗi ɗum holko addi ɗum a faami e wotko ndendinɗen e Pulaagu ko yaadani e Pulaagu si tawi noon Fulɓe ɓe foof mbiyi yo en jaadu e politique gonga giɗɗo foof yo yaa e politique kono si tawi yimɓeɓe foof mbiyi Tabital Pulaagu walla sana haaju mi taƴaki man nak hande miɗo yiya dente Fulɓe ɗe Fulɓe ɓe ɗaɓɓira ɗe kaales wona ko mana comme wallude Fulɓe ɓe ni comme caɗele Fulɓe ɗe gondi ɗe ko ɗum waɗi ha dal yimɓe ɗe dente ɗe jiiɗa ɗe wonno dente kewɗe e Fulɓe a yiya ɓe ɗaɓɓira ɗe kaale hono kalɗa ɗum DJ Yero ɗum ko hunde hawnide e Pulaagu en kalaten seeɗa tan en giɗa hen aɗa andi wod biyeteɗo ko giɗo leñol ta ko pullo sukuña si en mbi pullo sukuña o noon ko pullo dara biɗo ina darani leñol yeehi ha inde mum nanta hen sorti walla yeehi ha heeɓi place natti daranade Pulaagu a faami ɗum ina okki Fulɓe ɓe wi hande Sanake ko giɗo leñol si yeehi ha mi woni ministre tan mi yejita leñol ngol ta ko place ɗaɓɓannumi firti eɗen liggora Fulɓe ɓe eɗen liggora leñol ngol
kono bela eɗen mbaɗana leñol ngol si tawi a daari e nder leydi Gambia ɓuri heewde fulɓe ina jogii place uji ina boni député ji ina boni ministre ji ina boni advice aji kono a yiyata ko ɓe darani leñol ngol ha leñol ngol ɓamto ɓe garat tan e batuji fulɓe ɓe mbiya ko pulaagu kono noon ɗum ɗon ɓe daranaki pulaagu en kalat tan kono ɗo ɓe gollanani leñol ɓe golliranta leñol ngol tan ko intérêt hoore si tawi wona intérêt hoore mabɓe leydi wayno leydi Gambia fulɓe kewirino leydi Gambia en bonatano ɗo en ngala radio fulɓe en ngala télé fulɓe en ngala bitikaji fulɓe en ngala ɗo ñarorɗe men jeeyete e ɗo cosanuji men jeeyete en ngala ɗo duuɗe pulariyankoje si tawi no ɓeɗo ko daraniɓe leñol wonno tawat hande leñol ngol heeɓino ɗeɗo gueɗe eyyi hande sanake en jii kadi min jiima aɗo darari no darde mawde he sengude Sidi Déme to hoɗum waɗi ha sake ha jiiɗa ɗon jiiɗa Sidi Déme kala sanake ɗiɗo eyyi Sidi miya ba Sidi fannu mbo giɗirmomi o ko neɗɗo giɗɗo fulɓe holko o yiɗiri fulɓe neɗɗo guittowo leydi hono galle yeeya mbo waɗana fulɓe on ko daraniɗo fulɓe kadi ko taari ko Sidi ina heewi yimɓe ɓe gandanta heewɓe garat ɓe mbiya ba okkam ɗum ina tawi ko tardinimo woɓɓe garat ɓe mbiya hoorejo ko an okkata kam passe o itta okkoɓe passe Sidi ina yiɗi pulaagu kala mbo accata foɗodirde place ma o heɓtu saabu o mawnani o mawninkinaki ko giɗɗo leñol ngol waɗi min jinmi hay si tawi ko kanko ardi miɗo yiɗi ɗum miɗo welti hen eyyi hoɗum mawɗa haalande en o jemma mo ganduɗa hen jiiɗo yimɓe molnaɓe moole kadi ɗum woni Alay Sékou Mballo en jii ɗumen ɗo e woɓɓe so hoɗum kala mawɗa haalde munon parce que sa daari ɓen ko yimɓe ɗum ono broda M5 Diallo ono oncle Sékou Mballo ono Biram ono Abdou Sow arde tawtorede hono ngal ɗo dental koko waɗi fayida eyyi neɗɗo si tawi a fonkani ko bonɗa ma a yaa e nokku ɗo kersirɗa ko bonɗa ko eyyi joni mbaynodiren time yoni aɗa andi rek sanake woɗi ɓe yimɓe heɓe jiiɗa yewtidede mbiɗa andi mbaynodiri Fulbe TV eɗen mbiya Fulbe TV naɓe yo Allah ɓeydu yo Allah yañu nekko o yo Allah waɗani ɗo radio ji fulɓe e téléji fulɓe yo Allah waɗ en folowɓe yo Allah waɗan en jam e kisal on calmina ya ko ɗum wonno sanake ko neɗɗo mo molnaɗo molle he Tabital Pulaagu naɓe minen Fulbe TV gonanno on ɗo ha yesso kadi ko lawol voilà bandiraɓe fulɓe hande min ɗo komin musidɗo moɗon dijero marode fulɓe hande min ɗo wonde artiste molnaɗo moole ɗum woni Boy Mama Dinkili Bambouran nani hande boy tawe ɗo e nder Mandinaba ɗum noon Bambaɗo a salminama a salmitama dijero a wiyama neɗɗo ko woodi ko kañum waɗi ɗum miɗo taɗɗami cirɓiro koyɗe kelano ko tankel ngel wonno towana en calmini Fulbe TV fof ɓe beltanama wiyama mbaɗe abonné a salminama ok hande Bambaɗo min jii programme o ɗum woni gonɗo e Boy Mamaɗo Dinkili Bambouran nani e Boy Mamaɗo miɗo yiɗi kalna minen hande ko dalila ko saabi gargol mangol nder Mandinaba ɗo hande ko fi Pulaagu tan addi enen ɗo sa ko ari ɗo ko fof ari ko fi Pulaagu si fulɓe noddi ko fulɓe nototo nden noon en beltanama neɗɗo kala ngar ɗo wiyama neɗɗo ko woodi ko kañum waɗi ɗum ko fi Pulaagu tan addi kam ok Bambaɗo hande kadi min jii rira hakkude ma e Ali Diafara ɓayɗe gandi Ali Diafara on ɓoydi te miɗen yiɗi kalna min hakkude ma e Ali Diafara Ali Diafara ko neɗɗo moƴƴo tigui neɗɗo mbaɗɗo ok Ali Diafara ko neɗɗo mbakkili tigui ko neɗɗo am tigui no ɓere wona seeɗa yo so hay ɗum ko kanko noddi kam fiyo programme o andini kam programme bo yomi mbo falami ara mi hawrita hen tawdude Fulbe association Tabital Pulaagu a mbi mboɗo wona probléme ɗum waɗi garmi ɗo hande kanko no salminama tigui Diafara hande Bambaɗo sa daari fayda ko artiste molnaɗo e nder Fuladu ɗo te koni wayno aɗa suuɗi hoɗum kalanta fansidi fansidi fof e beltanama mbiyama neɗɗo ko woodi ko kañum waɗi ɗum yoɓe par meɗen gadda projet ji kewɗi e kewɗi e dow lawol si Allah jaaɓi yombara ɓuɓara inchallah hoɗum kalanta fansidi e album ma mo mbatta o sabuna ɓe korima andudal golle ma ɗe ko honno goniri hoɗum poɗɗa ɗum e haalande ok fansidi fof yoɓe par album o ɗi ara mbo arda e doole kewɗe si Allah jaaɓi kala e plateforme miji la inchallah album o te ɗon drop si Allah jaaɓi fansidi yo gandu wona mere min deƴƴanno min deƴƴuno kono wona mere si Allah jaaɓi yoɓe par ɓe ganda miɗo ara inchallah ok hande Bambaɗo aɗa andi Fulbe TV ko télé mo ganduɗa ko télé fulɓe
télé mo ganda ko télé fulbe e ko dum min gi woni darde amen minen fulbe TV hono mawda hande fansidi ye fulbe TV fansidi fo jamoda support be bada subscribe be dara channel o be bada abonné andi ko watta fere ha channel ya yeso si Allah jabi be fo matara bada support be bada subscribe fulbe TV tedugal mabbe ok hande medi kal namilen taw fi project jima di ballindadi a fami sabu sa nari bambada wayri yaltinde sonji di ganduda di monda yaltinde di hika album ma ko to miji dal wade nder jimara album mo di ara si Allah jabi mi halta do bada momi taw on si Allah yoni tan fansi di fontina dum moda fere fansi di fotina si Allah jabi fuladu wal kan gal pit na ara ela inshallah si Allah jabi yes ko duwono boyoma tingile ba marwan nanni yadude fulbe TV DJ international tewdo gandi ko mbiyami on ko ran wattu yo wattu e ngabude fulbe TV on jiat kala artiste mo ganda mo mayru don yide hande ba maro mi garta e ma rek sabo sa naari hande musique o do yartani nder musique fuladu e ko hono jiruda musique fuladu jawo no nice musique on yartani kay di fewi tigno bere wona seda ko beydude wakkilar tan fi musique o yaha international level artiste gondi ton di woni upcoming artist woni artist mbaddo film fofe nango dimbe be ballondira ha musique o wona official musique o wona musique ganduda yaha international level that's very good ko du wonno bayoma dingili bamboran nani hande kadi bambado halan yimbe fi hande jemma mo ganduda jemma molnado mole du woni baddo hande der Mandinaba do andi mi wari fuladu mi wari ciosan minen den non hande yimbe ngabbo fuladu fulbe TV si Allah jabi be ndara performance mo ala haydula because mi wari wadde mi wadata yona inshallah hande fansi ko wonno artiste mon no du woni boyoma dinkili mamboura nani yaade DJ international dum non midandi bambado time o okki en wadi signal so midandi wadan fulbe TV freestyle mo ganda exactly tawata fansi di fodum akapela ok fulbe TV si neɗɗo ɗi añima way hunde a waɗani ɓe taw woɓɓe ɗi jiɗima hay hunde a waɗanani ɓe min miɗo jogui añɓe kono noon miɗo jogui yiɓɓe fulɓe TV mbaɗe abonné jahon mbaɗon subscribe mbaɗon ɓe follow koɓe mbatta ko ɗi weeli biga fulɓe TV so much ko ɗi wonno boye martin kilim bamburane yaade fulɓe TV mi musimo DJ ro tonani noon ɗo ko artiste am oɗon gandi mo min ɓoyti mi yaha on gawne minen follow after Fulbe TV Gambia Fulbe TV Fulbe Mambo Gambia Gande misalini makuba Benda It was
hakkude mon e kalanda fulɓe hakkude mon e Sekou honorable Sekou Mbalo. Alhamdulillah honorable Sekou Mbalo sayi o ari ɗo woodi message mo min jinno yottin because Gambia ɗo aya neɗɗo jibine ɗo ɓe mbima an a jeyaka ɗo si neɗɗo jibinama ɗo nan hoto on jeeyoyte so ko ɗum tagno min jottinanɓe message minen fulɓe Gambia ɓe foof min mbi si neɗɗo jibinama ɗo e na foti hebde kayti ɗo saabu neɗɗo ɗo jibinaɗo ala ɗo wawta heɓoya hande jibinande wonde so ko ɗum noon kamɓe ne ko yimɓe ɓe gandanɗa ko heɗotoɓe min sabunte ko leñol ko Gambia naɓe joɗani toon te minen ne koye Gambia min tawa so ko ɗum wonno kayenne message momin jottinannoɓe te ɓe nani message o te ɓe jaabimama min e message si neɗɗo tawi woni nene mo woni Gambien walla bamo woni Gambien ɓiɗɗo o jibinama ɗo o foti hebde kayti ɗum noon laaɓani yimɓe ɓe foof eyyi hoɗum kalan ɗumen kalanɗon ɓe e nder Tabital Pulaagu darde moɗon hoɗum mbawɗon ɗum e yewtande e Haalpulaar e kawral ngal mbaɗɗon ɗo ngal eyyi ko yettere Allah noon saabu Tabital Pulaagu no waɗiranno ni no yahariranno e leydi e tawna famɗi yaadu ndu na famɗi kono e ɗiɗo duuɓi ɓeydi parce que hoorejo Alhaji Sidi Déme o hokkirino yamirode leydi chef foof jomin cepti toon président o waɗa exécutif muɗum o dammo e catal hoori muɗum ko noon noon min mbaɗi ɗo ɗo jiita ɗo West Coast gila kallaji ha Banjul ko président ji région ji ɗi fof ndendi mbaɗi oɗo programme kulle tan hollirde Finaa Tawaa e hollirde kadi fulɓe ɓe hoto ɓe jejjit hanki mumen o e ɗemgal ngal saabu sa daari hande e mobile ji ɗi fof ɗi kaala ceɗɗe ɗi kaala jolfe kono ala leñol ɓurgol hewde fulɓe ko taki mobile ji ɗi kalta e Pulaar nden ɗum ko e ñoƴƴaɓe ɗum noon min coyli yo iwu min coyli no mobile ji ɗi ɓe mbaɗi feere ha ɗi kaali ceɗɗe ɗi kaali jolfe ɗi kaali English yoɓe mbaɗ noon feere ha ɗi kaala Pulaar ko ɗum min coyli hande Madou Kandé sa daari hande inde ma nde mawni e nder fulɓe he no bete wona seeɗa because yimɓe hewɓe e kumpa ma hoɗum woni darde ma e Tabital Pulaagu e alhamdulillah ɗum noon ko liggey mawɗo sabunte babam o liggima e Tabital Pulaagu kala ɗo yaɓɓuno noon minne mi ɗowtannombo komin wonno organising committee sukaɓe o fof Gambia fof mi halfi ɗon kadi caggal ɗum to exécutif mawɗo to mbiɗa toon jogui place te kadi e nder leydi Kombo ɗo komi alkali te exécutif to komin woni organising committee alkali Kombo is fof e ɗum noon ko mawɓeɓe kamɓe ndewigol laawol ha taki inde nde yawiri noon feñde sabunte ɓe ɓooyi he golle Tabital Pulaagu gila time Bouba Balde hande noon ñalande ko kanko Bouba Balde o indira ñalande saabu ko kamɓe dogatno hen eyyi hande e Madou Kandé komin lamdotoma tan hoɗum jiiɗon hoɗum jiiɗon e fulɓe he ko ganduɗa ɗum ɗo ɓe pota wallede he muɗum eyyi komin jii e fulɓe ɓe ko foti foof ɓe gacca min komi pullo Fouta min komi pullo Jeeri min komi pullo Doro yo en gonon fof fulɓe enen fof si wiyama pullo tan enen fof garen sa daari ɗo fulɓe Fouta guiɗo Doroɓe guiɗo ñaninkoɓe guiɗo
jombongaɓe giɗo fof ko min mbi kala pullo min gittidirani hay pullo goto minen min jaɓani ittidirgol pullo ko pullo o tan min cohli kala ko mbawɗa won noon fanna ko a labbona ko a gaynakona ko a demowona ko a gawona par ce que neɗɗo foof joguiɗo gandanɗa si ala ɗo nan en kepta saabu gawoyo o si awoyani en kepta ɓiroyo o si ɓiroyani en kepta ceewo o si seyani en kepta goto fof jogui ko wanno ha hanki mawɓe ɗaɓɓingal meccal ɓe batti he meɗen ndel ɗum ɗon ko hunde nde gandanɗa ko ɗum woni pulaago ko ɗum taki minen ko fof min mbaɗi kooba eyyi ok hande en jii dental fulɓe africa e dental Tabital Pulaagu hoɗum waɗi différent o hoɗum kalanta hoɗum min lamdi ɗon on différence ɗon ko hoɗum waɗi ha ɗum waɗa fulɓe africa Tabital Pulaagu eyyi ko hunde nde gandanɗa ko miña e mawnirawo kala dental gongal e nder leydi he ko Tabital Pulaagu woni manggal par ce que Tabital Pulaagu ko aduna o foof eyyi ko Tabital Pulaagu ko aduna o foof fulɓe africa ko sukaɓe amen ɓe gandanɗa ko ɓe min kooli yimɓe liggotoɓe koye Tabital Pulaagu ɓe jii ɓe ñembi hen ha kamɓene ɓe jottiɗo jettiɓe ɗo eyyi andi Madou Kande mbiɗa andi ko ɗo woni ɗum wonno yewtere men ɗo hoɗum kanta daaro e Fulɓe TV eyyi alhamdulillah Fulɓe TV oɗon beltanano betano wona seeɗa sabunte kala ɗo wiya télé Fulɓe TV pular haalama ko takɗon ko noon ha mbaɗɗon Fulɓe TV kala pular aɗon mbawno ɗum wiide inde wonde nde wona pular ko ɗum taki minen miɗen mbawi wiide ko onon goni number 1 ɓe gandanɗa ɗo darani Pulaagu par ce que miɗen jiiɗi si neɗɗo waɗa compagnie mum winda hen inde pular o ne haale eyyi ɗum miɗen beltani télé Fulɓe no feewi eyyi jarama tigui ko ɗum wonno a weltanama no bete wona seeɗa alaji voilà assalamu aleykum bandiraɓe fulɓe hande min ɗon gonde jali mo ganduɗa jali international ɗum woni Kipse aka hande o hewti nder Mandinaba yettima nder Gambia ɗo ɗum noon mawɗo Pula salminama machallah o calminama on jettama on mbiyama rek ko weltare rek par ce que gonga men o min camini jennagal fulɓe ok voilà hande Kipse a weltanama no bete wona seeɗa hande min jiima ɗo e dula mo ganduɗa dula mo mayronoɗa arde e hande hoɗum mawɗa hande fansidi hande nder Mandinaba hande o jemma gonaɗo ɗo machallah mi salmini foof dendamal ko wiira mbimi yo mbimami machallah ko heɓta e moye ɗon ko Tipse aka immori depuis Sénégal arde kono muɗum ngu fedde Pulaagu ari norrade nder Tabital Pulaagu nder Gambia on donc ɗum woni weltare fulɓe Gambia fof mi salmini men machallah simi limi rak mi juumat onon ko on yimɓe amen te kala ganduɗo Gambia anditi ɗum Pulaagu machallah ɗum ɗo woni weltare hande kay men gari kewale doole wona mbaɗen weltare bellen jemma o kala no wawi welirde tawa minen jawi hande inchallah hande kadi Kipse mi lamdoma rek hoɗuma onon gandanɗa Gambia hande nder kombo ɗo no Gambia e andi Tipse par ce que min ko garmi Gambia ko fo ɓe jii woni sojam ɗi mbayi e Gambia donc du coup ko ɓe gandi toujours ko garami mumen foof
miɗa addara affaire ji gaɗɗi jogiiɗi doole e jogiiɗi kala goɗɗi wonno hunde ñiw ko ɓe meeɗa yiide kollamɓe men wattu fof kono donc no ɗum wona mantude hoore am ko Gambia hakkunde mumen e tipse on hen machallah ɗum noon woni weltare mi salmini fof fulɓe Gambia on mbiyama rek ko ɓinguel moɗon aka watta paari hande kifte ko DJ Yero gonduɗa ɗo ɓayrandi rek DJ Yero mom on ɓoydi a ɓoydi e DJ Yero eyyi so hoɗum mbawta haalande fansi ɗi hakkude ma e DJ Yero hen yottandema nder Gambia ɗo no hakkude am DJ Yero ko wayranno hakkude am e Pulaagu par ce que DJ Yero kadi an kadi ko neɗɗo tinniɗo aɗa darani Pulaagu nde mbiɗen nana émission ji hay si min mbawani nodde walla mbaɗa koɗo ɓeɗen kalane golle mon ɗe e nder radio e nder télé ji donc ɗum ko weltare te kala hay seeɗa en ɓurdi ɗo ɗum siwtinora kamɓe neɗɗo am mo MC Mbaalo bon e mbaddi kala goɗɗi e goɗɗi machallah ɗum noon woni weltare quoi woni weltare mawɗo haala minen hakkude ma e Ali Diafara saabu ɗo o mawni Ali Diafara ko neɗɗo am tigui par ce que mbo yi kam no tipse ɗo kala ɗo rewa Tabital Pulaagu hikka ko mami waɗa feere ha gara ɗon par ce que yimɓe ma nanka miɗa salminamo noon tigui wona seeɗa mbiɗa wiya kankala ya Allah accuma ɓooya ɓeyɗa fewnude lawol ngol machallah hande kifte hande fansiji ma ɗi beltire because hande a yiɗo fansiji ma ɗi beltino bete because ɓe mbayrima yiide ɗo hande hoɗum gandanɗa ɗum e nder Gambi ɗo ko weltare tan yimi yo ɗum gasara ɗum gasara quoi machallah ɓe mbiyama rek hande nan kay no wul tan yo wul quoi hoɗum kanta daroɓe Fulbe TV hande hoɗum kanta daroɓe Fulbe TV hande ɓe dari yesso hande Fulbe TV woni yesso ma hande kifte for the first time yettagol ma ɗo yiddugol ma e Fulbe TV hoɗum mawɗa hande Fulbe TV Fulbe TV machallah ko weltare anani ni law alano a faami comme no Fulbe TV goɗɗi e goɗɗi TV ɗin kewano Allah waɗi ɗum ɗo waɗi marché ma anan ko ɓeyan kettango e sengo ɓeya kettangoɗa sengo voilà minen min kettaga dande ga onon ketti noon to yimɓe ɓe ɗo mbawɗa nanirdero nden noon ɗum noon machallah golle ɗe ya Allah ɓeydu ya ko ɗum wonno Kipse aka hande mbo nder Gambia ɗo hande ɗum woni Mandinaba ɗum noon Kipse a weltanama no bete wona seeɗa voilà hande bandiraɓe Fulbe ɗen tawe ɗo e nder Mandinaba eɗen ɗo keeɓi jali mo ganduɗa jali molanaɗo mole taɓɗo o concert hande baɗɗo nder Mandinaba gonduɗo e Tabital Pulaagu naɓe jonodirɗe juuɗe e Tabital Pulaagu naɓe ɗum noon bala mi salmindemo taw ko mami lamdomo ine makko e yettode makko mawɗa salminama a salminama DJ Yero ko Ali Diafara baɗɗo bolal jooma jabbirgal mawgal janal mawgal mbiyama bisimilla moɗon e hiiro he hande Diafara min jiima ɗo hande a waɗi ɗo ko ganduɗa ko wayruno wadde nder kombo ɗo cosanne aada hoɗum kanta fansi ɗi hakkude ma e Tabital Pulaagu naɓe non mi weltima Tabital Pulaagu hande ala o pullo ala pullo ko jinganɓe Pulaagu fof wonani leñol ngol fof machallah weyɗi yooɗi fulɓe beltima kala garɗo kadi weltima Tabital Pulaagu ya Allah wat jaam Allah wat jokkodirangal e jaam min calmini président o El Hadji Sidi Déme machallah e ceerno Mamadou Madou Alhaji Demba Cilal min calmini télé o kadi machallah hande Diafara miɗen jiiya hande golle maɗe e nder Fuladu ɗo a wayranoma hoɗum moftanɗa hande fulɓe ɓe hande e nder o jeema gonaɗo non ko noon minen moftani hande Pulaagu ngu ko mawni minen mawɗo Pulaagu ngu ko heewi e inchallahu rabbi yombata ɓuuɓata ano andi Ali Diafara tipse ɗinin ɗo machallah ko neɗɗo am wona hande depuis duuɓi sappo ɗo ɓaawo minen gondi machallah seyi hande Diafara min jiiɗo neɗɗo ma frère ma mawɗo ɗum woni Kipse aka hoɗum waɗi sababu hande ha Kipse yettiɗo non sina Allah no ko Ali Diafara woni sababu o saabu yimɓe ɗi keewi kono kala ɓe Allah wattiɗi ko ma battu ɗon artuji ɗi keewi machallah fof wawano tawede kono ko ma woɗa tawaɓe Jali Pullo Beso Boy Bambaɗo Sissa Keccel rasbi ɗinin ɗo Wolbas Fuladu mbokkala mboni ɗo tana weltare mawde machallah Tabital Pulaagu no yaaru yeeso rek en beltima télé o kadi Fulbe TV onon kala men nangat enen fof nangen ha yaha yeeso hono mawɗa haalande hakkude ma e Sidi Déme Sidi Déme machallah ko ɓiɗɗo pullo Pulaagu ɗo weltorimo e darde mo dari nde machallah sina en ñaguima yo Allah accumo ɗo ha ɓooya juura
te inchallahu rabbi yeeso ko laawol Sidi Dembo jakko golle mo nangana Pulaagu watiɗa inchallahu rabbi hol mawɗa haalande ndaaro e Fulbe TV aɗa andi ko télé Fulbe télé mo ngana télé international non Fulbe TV sena yimɓe ɓe no mbaɓɓe suivre normal mbaɗa like mbaɗa abonné gokkaɓe doole sabu ko Fulbe wiya Fulbe télé Fulbe wiya a faami TV o enen ko télé meɗen woni nanganen ko e meɗen goɗo wawa e nangan ci en nanganan ko e meɗen te ok cukaɗe a salminama jam tani non hande kadi eɗen gonne jaale mo ganduɗa jaale mawɗo jaale international voilà fansidi hande eɗen gonde artiste mo ganduɗa artiste o wattaka présenté e nder ha joni e ɗon keeɓi jaale mo ganduɗa ko female artiste in Gambia ɗum woni lamruɗen ɗum inde mum e yettode muɗum sista salminama a salmitama haala minen indema yettode ma ok komi wiyete Sister Ketchel from Gambia mino immorɗo ha Basse hande Sister Ketchel min jiima ɗo e nder o programme Ali Jafara hoɗum waɗi sababu ha jottiɗa ɗo ko sababu Ali Jafara waɗi hami yettiɗo e sababu yidde Pulaagu o e yidde ko gonmi ko e teddinde ko gonmi ko ɗum saabi ha jottimi ɗo hande en jii programme o hande ñarogal ngal ɗi mawni ɗo hande en jiɗɗo ko cosane ata tan won ɗo hoɗum gandanɗa fansi maɗi nder ɗo nder Mandinaba hande machallah ɗo kay mom mi wi rek Fulɓe ɓe mi salminiɓe kala pullo ɗo wawi wonde mbimi e mbimami mi accani hay goto ɗo ko jimi ɗo ko hande ɓernam ɓuuɓi hen no fewi wona seeɗa mi weltini kam te kala ɗi wawi weltinde kala ɓiɗɗo pullo Mandinaba naɓe hande mino wiyaɓe Sister Ketchel yettima nder Mandinaba mino addaniɓe ko heewi te mino moftani fansiji am ɗi ko heewi woodi nanɓe kam ɓe jiyani kam woodi yiɓe kam ɓe ganda ko gonmi ko kono hande so Allah jaaɓi mami hollu Mandinaba naɓe ko Sister Ketchel woni ɗo nene jaliɓe o hande noon eɗen tawe ɗo e nder Mandinaba hande en jiiɗo rewɓe e mbaɗi ñaragal ngal ganduɗa ko hollude en cosane aada ɗum noon nene a salminama namne mi salmini on programme o sosan o haala minen inde ma yettode ma ɗum ko Banna mbitemi Banna Banna hande hoɗum woni weltare ma ko keɓɗa hande o programme baɗɗo ɗo nder Mandinaba sina miɗo welti sosan Fulɓe fo e holliraɗo yimɓe fo kawri foof neɗɗo e welti e du'o yo Allah ɓeydan en waɗana en kawral naɓana en mawɓe men ɓene yeeso hono mbawɗa haalande Fulɓe ɓe hande e hakkude ma e hakkude ma e Tabital Pulaagu naɓe ɗum ko mbawmi wiide tan Fulɓe ɓe yo men nangodir min gona neɗɗo goto min boni neɗɗo goto kala ko men pewji ɗum wonat ok ha hande kadi haala minen ɗum woni ngal ñaragal ngal mbaɗɗon ɗo ngal noon oɗon guittuɗo ngal because sa daari hande koye nder kommo gonɗa ngal heɓotako ɗo hoɗum waɗi hande oɗon ñari ngal ñaragal bedirgal ni ngal ko mawɓe ɓe men tawiri ko ɗum waɗi minen guili ɓe keeɓi men ɓe kolli men affaire Pulaagu no pullo ñarorto no wawirta funtirde yimɓe ne'i men needi teddina mawɓe ma eyyi haala minen ko hoto gimmorɗa hoto honde sare gimmorɗa e nder kommo ɗon ne ha garɗa ɗo minen ko Sinthiou weeli ngara eyyi Sinthiou weeli ngara ok hande kadi haala minen fi hakkude mon e Sidi Dem hakkude mon e Sidi Dem Sidi Dem sina miɗen ɗum beltano nden ɗum ñagano yo Allah ɓoynu ɗum yeeso amen eyyi hoɗum mbiɗa jemma o hande jemma o sina han kay Fulɓe ɓe belti yombata ɓuuɓata eyyi alamati ok hande a salminama mi salmitimama haala minen inde ma yettode ma hoɗo gimmorɗa indam ko Aissatou Balde jiyami ko Sinthiou weeli ngara Komboyis alaji Kande hande oɗon jiiɗa programme o hande e nder ɗuma ɗo Mandinaba ɗo programme o sina mbo weeli Fulɓe noddi ɓe notama e dow teddungal neɗɗo noon sa noddi a notama e dow teddungal tara weltima no beteno wona seeɗa mi salmina kala ko woni ɗo mi salmina hoorejo o Sidi Dem ɓe fof mi salminiɓe neɗɗo e welti a wona wiya yo haɓɓe neɗɗo weltima mi salmini kala ko wonɗo a jarama hoɗum mbawɗa haalande ɗum woni Fulɓe ɓe fi o cosane aada batteɗo ɗo hita yo hita pulle sosan
anani sosan ko mbaɗa sosan ma mburtina aada maɗa leƴƴol fof ɗi waɗi aada ma o noon sa timminimo tan mbo wuurat sa timminani mbo han noon mbo wuurata ko ɗum waɗi pulaagu yagal ɓe jiiɗa yo aada mumen e sosan mumen maayi ko ɗum waɗi ha ɓe daari hen he tiiɗi e nder leydi Gambia he ko ɗum waɗi ɗum hono mbawɗa haalande ndaroɓe Fulbe TV because ko Fulbe TV woni yeeso ma hono mbawɗa haalande Fulbe ɓe e nder Fulbe TV to Fulbe puɗi Fulbe TV Fulbe TV sina miɗo ɓe weldani ɓe dari darde nde gandiranta ko darde leydi ndi fof wona Pulaagu tan kala ɗo gandiranta ko dental malngal waɗi ɓe jahat ɓe daro ha dental ngal saaka miɗo ɓe salmina no bete no wona seeɗa kenen a jarama
Ay, timba na yung bawang gong istawiko. Ay, yaya na yung bawang gong istawiko. Kaya baby mi do yiduma, kalo mi do far. Ay, si na kucho. Alright, party. Not no, please. Ay, timba na yung bawang gong istawiko. Ay, yaya na yung bawang gong istawiko. Kaya baby mi do yiduma, kalo mi do far. Ay, si na kucho. Alright, party. Not no, please.
Gambia. Abulai Pajamba. Hey, Sampio Senegal. Siawa Wachori. Enadam Abulai. Asiawa Wachinabe. Enadam Abulai. Abulai Sangabi. Chukalengelo Bara. Minana Imekata. Chukalengelo Bara.
yo sai ka kinoti kala te durde ma ane no maine sana sidi doide bawde jehi ora jogi bamba do doide bawde jehi ora ma ya jawo doide bawde jehi yo sanme no gandini wala no jarawa ine susire du warta ko nyamarako kai susire du warta ko nyamarako jalide ke tibe dagoni baba ena godire gole nene ko ena godire gole kada ko ena tel fulalo ena tel jimara acha ina na wala ko do ena ko gole baba acha godire baba le ora beti ora be bodi sucha todo hey ikori kulla yo hey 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 sing hey acha bale ko Orang pari mimi, orang parani tahun cikgu ini, orang pari, aku demon, saya pada di jajan meja.
hey Fulbe kelle mon hey labbe kelle mon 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 hey Fulbe kelle salmini piw piw mi woppani ay goro salmini kala ko rendi ɗo wonde debbo woni gorko est ce que ɗon pari ha belnen ɗo no pamirɗon eɗen ko pullo beso wonani Fuladu music ha mbaɗe kelle mon dow mi nana kala jiɗɗo giɗo muɗum o yimmi jungoma ngo dow ha est ce que ɗon pari ha yaman West Coast capital Pulaagu ha on calminama tigi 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 on beltanama ha darde moɗon nde yiyama ya hikka mom ala ko bubara ɗo ala ko yombara ɗo Ali Jafara kala salminama fasidi piw kala calmi hades est-ce ɗon pari ami ara ɗo yimande pa bubasso bemin kama kombo ono jerama suba suba ko bamo bame subi jali mono wiyo ko bazo do me subi bemin kama kombo ko bamo bame subi be jami sabe ko bazo am subi da fula do ko bamo ba suba do afirik do ko bazo am suba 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 ko bamo ba suba
gollo President Baro mimi wodi gollo Kala jito Baro na mimi jungo mango Eskero pare Bale kala mondo biya Oye lugane kamime mbibe Oye lugane kamime mbibe Oye lugane kamime mbibe Adam Baro lili gambe Adam Baro lili gambe Adam Baro masa gambe Adam Baro lili gambe Adam Baro lili gambe Adam Baro jomo barke Adam Baro muda mari Adam Baro lamda muda Nido yeta mane obe mabe Nido yeta mane obe mabe Adam Baro MVP Adam Baro gansa gambe Adam Baro MVP Kalau ni Jafara, isa Jafara, wala biya. Acara tu biya. Acara tu. Bas ala basi. Tahu. Kanyo mutiwasi. Lu kira tu biya. Aliasi. Mudi sabajasi. Wah beresi kumbi. Jambi dah judo. Tahu biya. Acara tu. Wah beresi kumbi. Jambi dah judo. Jafara sirati. Yo. Negara kaya benda. Tinggi. Kalau ni Jafar, saya Jafar. Yeah. Kalau ni Jafar, saya Jafar. Yeah. Kalau ni Jafar, saya Jafar.
si wiyama ko buwaron ɓe gemmini juuɗe ɗakita on ma beltaki hakkude mon e Allah ɓe hakkude mon e Ali Jafara walla acca mbaɗone selam mo kele tipse eke temedere capan ceerani pandiri puram bantegen mbaɗemo kele tominana oɗon gandi o hikka waɗi men duuɓi sappo kabiri men gandodiri oɗon gandi artiji ɗi keewi yimɓe ɗi keewi kala nandaɓe ko ma jiide tipse ko Allah wattidi men mbaɗonemo kellere dow yo Allah waɗamo jaam depuis taw wona hande ko hankino boni andi miɗo andi Allah ko moƴƴo Allah ko haali ɗum men calmini artiste aji gannoɗi foof boye bambaɗo en rasbi jali pulla bese en si sakke cellen maɓe fof men calminiɓe barne wolbas ko Allah e basi kañum woni waliri mas moura basi soppa jasi yiɗi aɗa ala basi depuis ala dépense wol hoɗo mbiɗaɓe tawon ko mbiyammi ɓe tan est ce que ɓen pare tawon kiiren oɗon gandi naale wolbas yombani mi sikki en garat e piiɗi pinal fulɓe banne kele tabital pulaagu ndeysan Aliou Diallo en calminama Madou Mamadou Alaji Kande mo salminama ndeysan en calmini ceerno meɗen ko bam meɗen ko pi meɗen ceerno Mamadou Madou na Demba Cilal sincunaɓe on calminama talaw gotonaɓe on calminama onon foof Mandinaba ha Jiboro mbaɗe kelle moɗɗere dow jahen tabital pulaagu ko hande fuɗɗiɗen janggo en jahat jalamba inchallahu rabbi Fulbe TV ɓeɗin ɗo digi est ce que jaara piiɗi pinal fulɓe
bedin kiboro em do ko minta beden toro ko wona couple ko en toro DJ Jenta mo lati woti ala whole bass one man on officiel manal sen daga tudi waxal gaay buñ ma fontu nekuma ko ñoy fontu sen de ñom ma fonku de may sen ko mi ñom may moy acha men se menangi mikoro men se menangi mikoro deuxième sawan men se menangi mikoro tigi hewbe hala be o mi mi marami hewbe hala mi mahami jatto mi ko be keti kefi jokki le bi jonni kefi ganda orang bae gambide ha ay bade wa Pussy bomba killer roti go pussy bomba na sala be no tell them so back again while you got your eyes Is it like me go de hala de chupa Is it like me vive como se vive de yo ay si niña ni moco de ma be de kibo de kendo da minta de dentro na couple go entero
Jaramo bare sese kala jiɗɗo natude aljanna na immi jungo go men jiya biseni jorele se minenano se bare kele gara machallah on calminama on yettama tigi kono ɓe mbi on e kaydina windori yo ko noon janggorta wallahi
Allah waɗi hande men mbawi nattu e nder Gambia ɗo ɗum woni e Mandinaba tigi e hunde fof e jogui sababu wallahi e ko Allah e yimɓe men Tabital Pulaagu e Ali Jafra e kellane Ali Jafra mbaɗanemo kelle gara mbaɗanemo kelle gara machallah mo yetti sehi kako mami yettinama Gambi saabu rowanin en carodirno wawani won machallah Allah waɗi noon men gari enen fof noon en gari e jaam ya rabbi ya Allah ya en caako e jaam amin ya Allah ɓeydu jaam amin mbaɗe kelle gara kala jiɗɗo jaam e jiɗanɗo hoore mum jaam mbaɗe kelle gara mbaɗe kelle gara mbaɗe kelle gara on calminama on jettama guilen ɗo président Tabital Pulaagu ha e ko mbaari e hen e koɓe yaadiɓe muɗum e fof on calminama on jettama e oɗon gandi hiire go ko hande kala e janggo kala janggo men poti yaade toon to jalamba wala onon gandi jalamba hoore mbaɗe kelle gara jaade mbaɗe kelle gara mbaɗe kelle gara mbaɗe kelle gara joni no hono mbiɗon e en gaccanɗo ha janggo walla en ɓennata ha joni en continata joni en continata joni en continata joni mbaɗane kam taaj nita tañ mbaɗe taaj nita tañ mbaɗe taaj nita tañ mbaɗe taaj dow hawru ɗo cak cak mbiye haa dow hawru ɗo biye do hawru do badde kelle gara di badde kelle kelle di badde kelle gara di badde kelle kelle di badde kelle gara di badde tay tay kuraga tay kurai kai wata pariano no do hande non yari ko mawula joni non hogonji do de gadda kesiri walla di bawdi yes minenani de ko kesiri gadderen walla di bawdi engada kesidi on pari jale ne kesidi acha chini belidi gala para irahi kaga ala para nangu katina ma ala para habiriara ala para nongole ngacha dungo nongole ngacha dungo hole Joni onon gandi mine yimani Ibrahima Doro Pullo Mashallah musido mon ɗon inɗo ɗum woni Jenaba Balde kellane Jenaba kellane mo mbaɗe kellagara kellane Jenaba Balde machallah e Allah waɗi noon hande men mbawi ɗo yiidude ɗum noon woni weltare mi sikkurande jaɗane Ibrahima hoole o mbari jaɗane Ibrahima joni ene fere jaɗe simi on Ibrahima mbiyon Doro Pullo on pari jaɗe Ibrahima Dara Pullo Ibirama Tarapula Ibirama Tarapula Ibirama Tarapula Ibirama Indero Annapade Pula Dara Ala Akima Ibirama Tarapula Nomina nani be esko be paringa dendu O paringa dendu O paringa dendu Gande me chosal Pula Dara Gande me nondal Pula Dara Chosane adalin Tarara Begina Baroti alti koram Ibrahima Balla Vire yonta sinchunga babe chawe Chukalele mangel pomi kelle mon jawe Waye Ibrahima ko Allah woni ballo Waye Ibrahima ko Allah woni mojo Est-ce que me paringa dengol O paringa dendu O paringa dendu O bare kele gara yare kele gara Tula manjare Kele gara jare
Bore bore chat kan kugudan ka bembi oma engat dani gol kadia gol kala engat dum don hole ha ngarima ko alla akima betammiya ngarima ko alla akima betammiya waya se hisa temba betammi waya se hisa temba fadammi ai mosanam ai mosema badammi ya sibio ba ya bare kele gara jare ko DJ Cisse bare kele gara minena ne bare kele gara jare Madina bala bare kele gara minena ne Madina bare kele gara yowul aisha
Voilà, bandiraɓe fulɓe oɗon gandi ko Fulbe TV wona noon ɗo he nder Mandinaba oɗon gandi wattu yo wattu min gadana on cosane aada min wattu yo wattu min gadana ko gandanata ko findinta onon daroɓe Fulbe TV ɗum noon miɗo yetta ɗum woni joma télé o ɗum woni Samba Mbalo Samba Gelajo Mbalo e staff ji amen goɗɗi ɗum woni Kadiatou Diallo yaddu e caméraman noon ɗum woni Abdoulaye Mbalo gona noon ɗo sengo maygo ko ɗum woni DJ Hero international e nder Fulbe TV mbaɗo e Fulbe TV e follow wattu yo wattu oɗon gandi ko cosani ar tan min gadanta on e nder leydi Gambia ɗo Fulbe TV ko onon Fulbe ɓe wonani ɗo nder leydi Gambia ɗum ɗon mbaɗen follow mbaɗon subscribe
mbaɗon like mbaɗon baltoro minen minen Fulbe TV naɓe ɗum noon min calmini everybody ko ɗum wonno hande hiro mo ganduɗa mo kipse eke e Ali Jafara mbaɗanno nder Mandinaba ɗum noon min mbiya on good night. Fulbe TV laatake golle moƴƴuɗe jogiten Fulbe TV télévision